bandiraɓe sehlaɓe musidɓe fulɓe renduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on du'anama jaam Allah bajjo baɗowo ko weeli ɗum bisimilla moon e hayangoji men hande ko talata balɗe 12 e lewru duujal hitande ujunaji 2020 rewɓindo moon jaydeji ɗi arti gam to gande on koɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande siko en jurnima jayde le soleil ɗi arti ko e ñalande adande nde ganduɗa de hoorejo lesdi Sénégal waɗinde toon to Kenya de woni pottital mangal baɗannogal toon hakkude lesdi France et lesɗele Afrique non tigui jayde le soleil windir ɗum premier jour du président Bassirou Diomaye Faye au sommet Africa Forward au Kenya jayde ɓesdi hen entre panel et audience hina wayno de kam Bassirou Diomaye Diakhar Faye de tigui jewte ɗe waɗatno toon e ɓe gandanɗa de ko jomumen gande en e sinon bismade ɓe gandanɗa kamenne ko jomumen koppareje e kalisaji de ɗum de woni ñalande adande nde gandanɗa de jayde le soleil wi ko ɗum de Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi toon to wuro lamorgo lesdi Kenya woni Nairobi non tigui jayde ɓesdiri hen le président de la République a aussi multiplié les audiences afin de mobiliser des partenaires autour de l'agenda national Sénégal 2050 hina wayno de e juɓɓudi golle faade e hitande ujunaji ɗiɗi e capanɗe joyi tawa noon ko tigui yo ɓamtu Sénégal ɗum de Bassirou Diomaye Diakhar Faye yewtidi hen e hewɓe ɓe ganduɗa ko jomumen gande gonɗe e lesɗele isi noon ko jomumen koppareji ɗi ganduɗa no ɓe mbaɗata ha ɓe gara e nder lesdi Sénégal de ɓe gadda ɗon ɗen ɗon koppareji ɗum ɓamta Sénégal e wiide jayde le soleil jayde enquête de arti hen kam ne no ɓuuri yaculu ni saabu wi ko Sénégal France l'heure des vérités hina wayno lesdi Sénégal e lesdi France hande de yonti tigui tigui ɓe layda e si noon ɓe mbaɗa goɓe jiile e hakkude mumen gam ɗen ɗon lesɗele ɗiɗi de woni Sénégal e France ɓe mbawa jokkodir no hannirta ni ɗum wona tigui gartam hakkude lesdi France et lesdi Sénégal jayde enquête ɓesdi hen ko dette et FMI le Sénégal sous pression entre urgence financière et crédibilité à restaurer hina wayno de ko fayi e ñamade nde ganduɗa Sénégal de hombonde jogui e si noon jokkodiral mum e wuuro joguigo koppareje aduna woni FMI de Sénégal hina wayno wot ko yowe e mum ko nisi fayi tigui e koppareje e si noon e hoolare nde ganduɗa de hende foti tigui ɗiftine e nder Sénégal hakkude lesdi ndi e lesɗele goɗɗe jayno de ɓesdi hen fin des bases françaises une souveraineté affirmée mais dans un contexte de dépendance économique persistante hina wayno de soldereɓe Sénégal ɓe wondoɓe ɗo teɓe gimmi ɗo e bagasuji mumen e kaɓirɗe mumen ɓe jaahi de ɗum kam hina wayno ko Sénégal jii hoore mum e ko yowti e rende lesdi ndi e ko wayi noon woni souveraineté e si noon hatta ha joni Sénégal de hombo sohli ballal koppareje gimmortoɗe e France e wiide jayde enquête ha joni jayde windi ko Paris en recul au Sahel, Dakar en équilibre, une relation à réinventer sous contrainte hina wayno de ha joni France kam usti dole mum e jungo mum e lesɗele biyeteɗe Sahel taw noon ko e nder Afrique ɗe goni de e si noon Dakaru kam wiide jayde enquête ha joni kam de hombo dari e kosɗe mum ɗiɗi sabo nayaki ga nayaki ngoye sengo ɗum noon wayno ko hande hakkude Sénégal e France de ɓe poti ƴeew no ɓe jokkodirta e si noon no ɓe mbaɗata golle mumen hakkude mumen ha ɓuura e ɗen ɗon lesɗele ɗiɗi e wiide jayde l'enquête jayde le quotidien de wi ko yani ko e dow Sénégal de ɗum famnaki ɗum andaka e sinon ɗum anda ko ɗo woni saabu jayde windi ko le trésor frappé par une cyber attaque hina wayno de wuro ngo ganduɗa kam ngo jogi koppareje Sénégal de wot ko yane e dow ngo e sinon tawa noon hina yowiti e kaɓirɗe kese noon tigui jayde ɓesdiri hen grosse faille dans le système hina wayno de ni no gonɗon wuro yahnirta e machine aji mum e sinon e kaɓirɗe mum de wot ko naati hen ha wayno ko moƴƴel corel nakgel e l'air gawri non de jayde le quotidien windiri ɗum saabu windi ko 70 gigas de données dans le dark web hina wayno ɗin ɗon machine aji gonɗi trésor tawa noon ko e koppareje galle o dillata de ko tolnoto e capanɗe 7 gigas ɗum kam ɗum majji ɗum naati e niɓre e kaɓirɗe kese jayde ɓesdi hen après la DAF et la DGID le trésor est le troisième stratégique de l'état attaqué hina wayno si yawti DAF woni
wuro ngo jogingo kayitaji e carte d'identité e ko wayi non taw non ina yowati e ministère de l'intérieur e DGID woni wuro jogingo kam gone koppareje de e impôt e ko wayi non de hina wayi no trésor kam woni wuro tatɓo ngo gandanɗa de wot ko naate he ngo taw non ko yakkere tan addi ɗum ɗon jayde windi ko finance présidence primature DSC sur le pied de la guerre hina wayi no ɓe jogiiɓe koppareje ɗe de e si noon wuro lamorgo lesdi Sénégal woni présidence primature woni wuro o gonɗo hoorejo jagorɓe lesdi Sénégal woni primature de DSC de hina wayno kamenne ɓe darima gam habde e nden ɗon bonnere nde ganduɗa de nde naati e nder trésor e sinon hende naata e nder Sénégal e guure kewɗe taw hina yakka ko heewi e wiide jayde le quotidien siko en jurnima jayde las de windi ko yowati e politique saabu e ɗerewol mum addanol de jayde las windi ko restructuration tous azimut Sonko blende son parti hina wayno de o mo ganduɗa ka woni Ousmane Sonko de ke yini ɗo landa Pastef darima gam kala ko moƴƴinta on ɗon parti e si kala ko tiɗnata on ɗon parti Ousmane Sonko de darima hen no hannirta ni e wiide jayde las e ɗerewol mum addanol holliri o mo ganduɗa kam heyni tigui on ɗon landa biyeteɗo Pastef woni Ousmane Sonko de tami jungo yekkiti dow gam hollirde doole mum e darde mum e tiɗnude on ɗon landa Pastef ha janggo jaam de kala ɗo partiji darima wawa ɗon daro kala ɗo partiji poti heyno kam jille e ɓen ɗon heynotoɓe si sumgoji mbaɗi e wiide jayde las e ɗerewol mum addanol jayde le parlement de artiko e wuro wiyetengo Petersen taw noon hongo jogui ko yowati e ndoyam gaz e pétrole essence e gasoil e ko wayi noon kam de jayde le parlement wi ko gaz essence gasoil Petersen dément toute pénurie hino wayno de e nder jayde parlement de wuro ngo wiyetengo Petersen de ni hakkillaji yowati e ko wi'a ko gaz ma ɗum manku essence ma ɗum manku gasoil ma ɗum manku ɗum noon si tawi wuro ngo jogui ɗum ɗon foof e nder jayde le parlement wiide ɗum kam keɓinoɗo kala si lelima yo ɗano saabu haydara ko ngakkata hen haydara ko mankata hen foof ma ɗum dañe no hannirta ni tawa ɗum haɗata yimɓeɓe yahde e artude woni e werlaji cohluɗi essence e gasoil e si noon ko defrete woni gaz e ko wayi noon hanti kam bo kala yo ɓerde mum deej yo hakkille mum deej e wiide jayde le parlement jayde la libération de article e omo ganduɗa kam wiyete Cheikhouna Diop taw noon duuɓi mum hiɗi tolno e nogas e ɗiɗi kam de kam wara toon to Colobane ha taki jayde windi ko meurtre à Colobane Cheikhouna Diop âgé de 22 ans poignardé à mort par Ablaye Dieng kam on Cheikhouna Diop de ko biyeteɗo Ablaye Dieng de kam yuwi ɗum laaɓi ha hawre e laƴal e wiide jayde la libération jayde nde ɓesdi hen arrêté par la police de la Médina le mis en cause de 18 ans un adepte du 15 a été récemment interpellé pour ivresse publique manifeste kam on mo ganduɗa de kam woni Ablaye Dieng de police Médina nangi ɗum teskama homo dañi duuɓi 17 tan wadde ko kurkalel toxel e si noon kam de ko mandilowo saabu guinsat hombo mandilo homo dardarta e beddaji hombo yana hombo immo ha taki noon jayde nde ɓesdi hen ko ɓoyani tan o mo ganduɗa ka woni Ablaye Diop de nangonoma saabu mandilere mum mawde nde ganduɗa de nde holliranoma nde yi'anoma e nder beddaji Dakaru e wiide jayde la libération gasnirten ko coftal ɓalli saabu Rewmi quotidien sport plus de windi ko navetan combat de lutte dopage tout ce qu'il faut savoir sur le nouveau code du sport hino wayno de wot tigui ɗerewol jaltinagol kala ko yowiti e coftal ɓalli de hen tigui ɗum tonga hono ɗum yahanirte e si hono ɗum yuɓɓinirte ha janggo jaam haydara ko ngakkata hen ha taki noon jayde de wi ko pottitte fukko kosguel biyeteɗe nawetan e si noon ko yowiti e lamba e sippiro e si noon ko yarate hina ɓesda doole woni dopage de ɗum foof code o wiide ma wot tigui ko wahlita hen ma wot ko hesɗitina hen ha tagui kala mo ganduɗa de yiyama hombo waɗa ko rewani bolol taw noon ɗum yowaki e ko coftal ɓalli sohli ko ma lawol tego e dowma e wiide jayde Rewmi quotidien sport plus bandiraɓe sehilaɓe ɗum wonɗo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ɗi bindi hande tottodiren aadi ha saga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o